jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe e musidɓe sehilaɓe dingiral jaam bela yo Allah yurmo musidɗo men Balli Siafo ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe. En gatti hande jokkude ɗo siira gurdam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, tawi ko noon deftere nde wiite, windi ɗum ko musidɗo men ceerno Harouna Sy. Gonɗen koye wattan deftere nde ngal ɗo damal joebiwal hono hijjore mbayniko. Nden julɓe ɓe gummima Tabuk, garti Madina, nulaɗo Allah o heeɓi ɓatake ummiɗo e Musaylima to Yamana. Ko hono ni ɓatake o sifori: ummorade e Musaylima nulaɗo Allah faade e Muhammad nulaɗo Allah. Kisal yo won e maɗa, minne mi rokkama wonde nulaɗo e laamade yimɓe. Min jeeyi feccere e leydi ndiɗo, onon Ɓuraysiyankoɓe jeeyi nde feccere. Onon Ɓuraysiyan noon oɗon nderɗi. Muhammad mo jaami kisal ngoni mum janggi ɓatake o jaabimo ɗum ɗo: ummorade e Muhammad nulaɗo Allah faade e Musaylima henowo. Kisal yo won e rewɓe jamiroje Allah ɓe. Leydi ndi ko Allah jeeyi omo resnandi mo yeɗani e jiyaɓe makko. Battane moƴƴe godani ko julɓe. On Musaylima ko yonto Aboubakry taaliɗo ɓi Walid nula toon. Ɓe kaɓi umma hen kissa e wolde Aqaba e hitande 633. Muhammad mo jaami kisal ngoni mum fecci wondiɓe mum ɓe e diwanuji e leyɗele keɓaɗe ɗe beele jangguinen diine ɗe. Hitande 632 ɓe pellit hajjoyde. Ɓe naatiri Makka nangue hoore kellew. O jusni ngeloba makko hono usuwa e damal jama he, e damal juma he, damal kisal. Nde o fawi guiri makko e suudu ndu, o wi: ey Allah, ɓeydir darja ndu suudu keewal juurotoɓe ndu. O yari salligini e jam o juuli darɗe 2 ɗo batte Ibrahima ɗo. O ɓuuci hayre ɓalere nde. O wangi caggal ɗum o yeehi Mina, o yeehi Arafat. To Arafat to tawi omo woni e dow ngeloba, o woni e wajade hajjiyankoɓe arnoɓe ɓe fodde 100 ujunere neɗɗo e dendagal julɓe fiɓɓe arde hajjude tagode yimɓe jinneji. Tawi o fuɗɗima tampude saabu rafi. Wiyama ko Bilali nantinanno konnguli ɗi. O wi aroyoɓe ɓe: ehe mon yimɓe keɗoɗe konngudam ɗi. Ina humpimi so mayen pottiɗɗo mo wuuri. Allah waɗi onon e jawɗele mon hormaɓe ha ñalngu pottoyton e makko hono no ñalngu hande ngu hormorani e ndu lewru. Mawon kawroy e jommon te sikki ala hen. Maw namdo on golle mon. Mi haali kalfinaɗo yo nawru ko halfinano kala fawnare ɓurtude ko ittande. Nguure e hoor jawdi mon. Oto tooñe mbason tooñede. Ƴiƴam ndufadam e saaha kefaragal ɗam wana jofteteɗam. Iblisa ɗamtindima rewede e nder leydi mon ha abada ha cey. Ɓeydugol lewru wondu ko golle majjuɓe wiyoɓe nduɗo ko hormandu, ndu hormaka. Nde hitande ko hormande, nde hormaka. Lebbi Allah ɗi ko 12, 4 ko kormaɗi, 3 ndeggundiri. ɗin ko Zulqada, Zulhijja,
muharram e rajab. oɗon jogii foddeji mon e rewɓe mon eɓe jogii foddeji maɓɓe e mon. ɓe potani tunwinde mbalniji mon, ɓe potani sandulinde. so ɓe lundima ɗi sarɗiji, Allah yamiri on dumbude ɓe e suudu e fiide ɓe ko alda e ñangede. so ɓe lundaki eɓe jogii fodde ñamminede no hanniri ni e holtinede. totteɓe jamiroje e moƴƴere e newuya, saabu koɓe dumbaɓe mon tawi on ngala hay sababu goro e neɗɗagal maɓɓe. hebruɗon ɓe koye sifa hoolare Allah, beltore ɗeɓe e yidde Allah. te kadi e hey mon yimɓe keɗoɗe konngudam ɗi, mi ɗaldi on hunde, so nankima e mayre mande haɗa noon wonde e jumre ha cayi. ko sifa laaɓɗo deftere Allah e sunna nulaɗo makko. nden noon keɗoɗe no moƴƴi konngudam ɗi, gande julɓe fof ko musidɓe, ko bandiraɓe, koɓe leñol gotol. dagi tan ko nawande musidɗo mum ko rokkuma. nden noon hoto toñodire. mi senni Allah, mi haalani on. dental ngal fof ɓamti e dande wotere. seedi ko Allah a haali. o senni Allah o haali, e cenni Allah o haali. Allah seedi mo haali. Muhammad ɓi Abdullahi ɓi Abdul Muttalib nulaɗo Allah o yo jamme kisal gone makko reftiniɓe no hijore yarata e pandale mum. koye nden darde Arafat ɓurano telli timminde diine ɗe. tawi komo woni e dow uswa, ngeloba ba teddi ha watti hofde koppi ene ɗeɓa yande saabu teddedi haalata. ba warñi ba lohi koye simore joya ɓiire. e inde Allah jurmotoɗo jaforoɗo o. hande o mi timmanini on diine mon ɗe, mi timmanini e mon nemam, mi jaɓani on diine islam ɗe. Allah gonɗi. hijjore gasi ɓe kooti. hoho men Muhammad ene ɓeydi tan yaade loore mum. ɓandu ndu ene ɓeydi yaha loode. ngal ɗo damal ko pawngal ngal. pawngal ko ho men Muhammad. Muhammad mo jamme kisal ngoni mum hebli konu faade siri. o suɓi ko Usama ɓi Zeyd yo ardu ngun konu. nde subgo ngo nana, mawɓe e jambareɓe ɓe dulñiti mettini. waɗino suka mo duuɓi nogas artorto kokkolli baɗi no Umar ɓi Haddab, aɓe henno Ali ɓi Abu Dalib, waɓe henno Abu Ubida en, waɓe henno Jubayri ɓi Awam e honandi hen. ko ho men Muhammad nanti haala ka o wiɓe oɗon cayfita sumgo cuɓima Usama no cayfitirno ɗon sumgo cuɓinomi Zeyd ɓi Haris bammakko. mbiɗo wonda ɗo Allah, Zeyd komo ɓurnomi yidde e yimɓe, tawi omo handuno e gardigu gardinimomi ngu, te ɓi ko oɗo komo ɓurmi yidde caggal makko. jeehe mbaɗe ko jamirmi on ko. nden pawngal ngal yandinimo, Ousmane nani ɗum arti. ko jammagu ngoru ɗum fuɗɗino. o findini goto heɓe o rimɗini ɓe ene wiye Abu Muwayhiba yo ɗoftumo to ceehe baadi to. o wi on mi heeɓi yamirore suɓade hakkude wurdemi gurdam juɗɗam gonduɗam e jawdi ndi ala e gasde kam e mayde mi yaha aljanna, caggal ɗum walla boom mayde mi yaha to Allah joni joni. nde ɓe ngari e genale he,
nulaaɗo Allah o wi yo kisal wone mon onon hoɗɓe bammude gone e jaam. Allah dandi on geɗe cattuɗe nanduɗe e jamma nibbo e pinal no nibbiɗiri e mutal ni. On jamma nana mero ɓen wonɓe o aduna ɗon tan o gonga jangol. jaadiɗo makko o wallimo haɓe jettiti omo woyto hoore musore. nden pawgal ngal o watti tampindemo o rendini rewɓe makko ɓe fof o ñaagui ɓe heetirde to suudu Aissata ɓi Aboubacry ngam ustude dillugol ngol. ɓe jaaɓi kamɓe kala. ɗon ɗo suudu Aissata ɗo ko heddaw bagiran heedimo e juma. so yalti suudu tan o naataɗe juma. nden o tampi muusugo o wiɓe yoɓe gaddu kudducci ndiyam ɓuuɓɗam ɓe jurta e makko. ɓe mbaɗi noon. o ɗifti o fayi ɗo juma ɗo. Aliou e Fadel ɓi Abbas ɓaggi mo. o jooɗi e waajorde he. o wi hey mon julɓe, so wone mon piinoɗomi yo ar yofta. so wone mon mo diwnomi dande yo ar diwanami dande. so wone mon mo nawnomi jawdi mum yo ar mi yoɓa ɗum. koto cikke mbiɗen mettina hen, sabu mettinde wona jikkam. o jippi. nden waktu ari kadi o refti hen. gorko goto wi ene rewma buuɗi 3. o yoɓi ɗum ɗon e ɗon. o wi gacce aduna ɓuuri webde muñje e laakara. o wi Allah rokki jiyaɗo mum suɓade ngaluji ɗiɗo walla ɗiya. o suuɓi ɗiya ɗi laakara ɗi. Aboubacry faami ko hoore makko o haaldata. Aboubacry woyi wi so min mbawno rokkirde gurdameje amen beele nguura. nulaaɗo Allah mo jamme kisal ngoni e mum o wi gonɗinɓe Allah ari em wonde oɗon gañi mayde nulaaɗo mon o, kono beele won nulaaɗo gurɗo ha ceyi ko adi kam. holi no gurdanmi ha ceyi e nder mon. fittandu kala ko meeɗoru mayde, komi poɗɗo ruttade joomam. nulaaɗo o naati suudu mum. o yanti kadi. nden waktu yonti o ronki salliginade sabu muusu. o noli Bilali ɓi Rabah yo noddoy Aboubacry ardo julɓe ɓe. nden ɓe paami ko tampuɗo ɓe ngoyi. o noddi Fatimata ɓi Mouhammadou o ñumanimo gadunol ɓiɗɗo woyi. o ñumanimo ɗimmol ɓiɗɗo jali. o welti. yimɓeɓe namnimo ko sifa woni. o wiɓe gadunol ngol babam wi ko maayo o rafi ngoymi. o wi ɗimmol ngol e ɓesgu makko fof ko min aldoto abbade mo. nden beltimi. o hulani maaji. ko noon tigui foti waade. Al Abbas ari tawi omo tampi o wawa hay firtude guite ɗe. omo woyto muusu hoore nde. Al Abbas ina addi leɗɗe ɓe moomimo o ɗifti. o wiɓe mo addi ko cafrirɗummi ko. ɓe mbimo ko Al Abbas. o wi Abbas mari ko ndiye leydi ɗum ummi. o joofi e coppi Afrique men gayi. Abbas wimo ko toon to ummi. ñande alkamisa o samori dañi julɓe naatɓe calmodiri e makko. Fadel ɓi Abbas wallimo o jooɗi. o wiɓe on gari e jaam. yo Allah waɗe mon barke. yo Allah sembi noon. yo Allah
hebla noon nokku to aljanna. Yo Allah waɗon e nden ka mum. Yo Allah ɗowon e laawol poccingol. Yo Allah reenon e kala bonande. Yo Allah dandu on. Yo Allah ƴelliɗon. Yo Allah weɓnan on yurmede makko. Mbiɗa wurta e mon e rewde Allah sabu koye kulol Allah dañanmi daña ko mbajiromi walla ko kulɓinirtumi. Oto mbaɗe ko boni e windere Allah he. Caggal ɗum o telli o yanti kadi o ɓeydi tampude guite ɗe naatti koɓe ɗe ɓomti ɓanndu ndu ina ɓeydi yaha wulde. omo yammiraɓe jurtude makko ndiyam noon o woniri ha alet subaka e kikiɗe fof. ñande altine o samori ɓe mbi o serti hen. Aboubacry ene julnanno subaka tan ha yimɓe ɓe dilli e nder jama he. O faami ko garangal nulaɗo saboro ɗum. O yiiɗi joncade ngam ɗaldude on gardugol ngol nulaɗo o memum e keeci wi o julno. O jooɗi bange makko ñaamo o juuli. Nde ɓe calmini o hucciti e yimɓe ɓe omo haalda e maɓɓe e lew fawngam. O wiɓe ehe moon yimɓe Allah, jeyge huɓɓama, filñitare seefi, fetima no niɓɓere e nder jamma. Jammirmi tan koko ɓurana yamiri, kadmi tan koko ɓurana haaɗi. Ɓe kooti. O faati suudu Aissata. Yimɓe ɓe belti, nulaɗo selli. Aliou ɓi Abou Ɗalib weyti wi nulaɗo selli hanti. Al Abbas jaggi e jungo makko wimo a juumi, o ko gaynuɗo, min mboɗo yiya kala mayde ari e ɓesgu Abdoul Mouɗalib. Mouhammad mo jame kisal ngoni mum nde natti leli e dow leeso he, fawi hoore makko e dow endu Aissata hakkunde walla bo ñamogo e hoore nde. Ɗon tan Abdourahmane ɓi Aboubacry naati suudu ina addi coccorde. Aissata fewni hen goral ƴakki ɗum ha ɗiggi tottimo. O socci no moƴƴi. O hoyni gueɗe ɗe dow o wi e Allah, e jaadiɗo dowrowo on. Coccorgal ngal saami, hoore nde teddi e dow endu Aissata ɗo. O faami ko cuɓiɗo yaadude e malayika nawo pitali o. Aissata fawtiri hoore nde seesa, lelni ɓanndu ndu. Nden tan o luuhi. No naane joni tawi gallo wi del yimɓe, rewɓe won worɓe fof mbaɗi daaɗe gelode. Waɗi wiɓe ko cafaɗo no nulaɗo Allah Isa ni yo kisal wone makko. Umar ɓi Haddab wi e gonga nulaɗo o mayani, o jaaɗo to jomi ko nulaɗo Allah Moussa ni ɗo e balɗe 4 ko gartowo. Wiyoɓe o mayiɓe ko naafi gueɓɓe, mami tajja juuɗe maɓɓe koyɗe maɓɓe lutodirɗe. Ɓe mbi ndene wiide oɗon gubbamo dey o mayani. Aboubacry wonno ko to leegal e Sohra to nodda. O ari o naati galle, o fayi nder suudu, o suddiri yeeso nulaɗo Allah ngo, yeeso ngo waylaki, o ɓuccigo. O wi an jaranɗomi wattade gurdam nenam e gurdam babam fof fodore Allah e ma timmi. Aɗa urdi e mayde no gurdunoɗa e gurdam ni. O suddi yeeso ngo, o yalti o tindi e Oumar, o tawi on ina dufti silama mum, ina ƴeeri, ina horbo yimɓe, ina wiya nulaɗo o mayani. Aboubacry wimo Oumar artir hakkille ma, yantin jooɗo. Oumar jaɓani jooɗade kono yimɓe ɓe fof
ndeeti tindema Aboubacry kettima ɗum o wiɓe mon julɓe kala e mon dewannoɗo Mouhammad yo andu Mouhammad sankima kono so tawi ko Allah ndewanno ɗon gande Allah mayata konkurɗo ha ceeyi beele on jejjiri ko Allah wino on Mouhammad ko nulaɗo tan nulaɓe wodɓe maayi haade makko so maayi walla so warama on duttoro e teppe makko e gonga ko maayowo kamɓene kay yiɗɓe yo maayɓe koɓe maayoɓe Oumar wi barke Allah nden mi nani ɗi konnguli Aboubacry finmi koyɗam ɗe ina maaya ha ɗeɓmi yande ɗo paami e gonga nulaɗo ko maayɗo nulaɗo men mo jamme kisal ngoni mum o sanki ko ñande altine ene hawri 6 lewru 6 ɓiiru hitande 1632 sanga tisbar omo yahri e duuɓi 63 hen duuɓi 53 o wuri ɗumen ko Makka duuɓi 10 ɗiya ko Madina e nder duuɓi 53 hen 4 ko Badiya Bani Saɗen hen hitande ko Madina gila omo famɗi wiyama kadi ko lewru tan o wonde yummako to Madina nden Aboubacry artiri hakkillaji e koye julɓe ɓe e kuccani juɓɓudi dental ngal holi gardo hoɗo ɓe ansar en ɓe e muhajirin en goni fewjude ɓe lurji ɓe duhi nde ɓe nanodirta e gardugol Aboubacry tawi waktuji 12 jamma joni Abbas Aliou Fadel Ousmane Mohaywiba Sokran gardi longal ngal e jamiroje Aboubacry to idan ɓe keeɓi caɗele e loddemo nde e tawno ɓe jiiɗa ɓurtude comci makko ɗi ɓe decci ko juuti ɓe mbayno mumnotoɓe ni walla gonɓe ni ɗon tan ɓe nani sawru wiɓe loddemo e comci makko ɗi ɓe girñiri ɓe mbaɗi e makko ndiyam eɓe lootamo ɓe ɓuri terɗe cijjoje ɗe tiine nde hinere nde newe ɗe koppi ɗi comci o ɓorninodi ɓe pawri hen goɗɗi caggal ɗum Aliou e Abbas fawimo e dow leeso ɓe jamiri yo wawɓe yettade ɓe jetto yimɓe naati ha suudu ndu heewi kala garɗo wiya kisal Allah e ma an nulaɗo Allah o yurmede e barke yo gone ma ɓe payi e juuldemo juulu ngu ala gardotoɗo saabu on nano ɗon Aboubacry Oumar keedi yeeso ɓe keedi caggal goto foof woni e duwade Aboubacry e Oumar ko ɗum ɗo timmitiri dowuji mumen ey Allah emin cetto waɗi golle ɗe jamirnoɗamo ey Allah rokku jaam ɓen e amen ɗoftotoɓe tabitinoɓe jamiroje ɗe jamirnoɗamo ɗe tewoto leltin min e tawodiroyde e makko amin amin caggal ɗum kadi ɗo foti ubbede ɗo waɗi gagga Aboubacry wiɓe mi meeɗi nande nulaɗo Allah ne wiya kala ɗo nulaɗo maayi ko ɗon ubbate ɓe gasi nokku e suudu he ɗo sanki ɗo ko ɗalhata asi gaska ha ko Aliou e El Fadel e Ousmane e Sokran tellini ɓandu ndu e gaska El Mouqira ɓi Soba wi ko min sakkiri yiide yeeso nulaɗo Allah ngo mi tawi goppumi toon feƴeram beele soɓe payi e gasnude golle ɗe mbiɗa artanande mi ƴewto yeeso ngo ko noon mbatmi nden waktu julde yonti Bilali ɓi Raba fayi noddinde
nden o ari e Muhammad mo jaam e kisal ngoni e mum ko nulaɗo Allah woyi o ronki hen rewde ha moƴƴa wuro ngo no fotiri nannoɗo dande nde kala woyi no Muhammadu wiruno ni ko noon ko Fatimata ɓi Muhammad adi abbade mum ko lebbi jeegom ɓe daɗodiri o neɗɗo kawniɗo mo dañaka moyne ɓedde e mum to neɗɗagal to peewal e to dagogol fannuji ɓurɗi senade tawi wona e nulaɓe te wona e woɗɓe lamɓe alɗuɓe anduɓe e jambareɓe e ñiñirɓe karallagal e fannuji foof ceniɗo pottiɗo mo ɓurɓe yuɓɓude ñembata keɓata e moƴƴere e jikkuji e wawde ɗum mo gondi diine Allah nulnomo yo yettinɗe o yettima o yettini o senni julɓe o yettini julɓe ɓe senni o yettiniri no ɓuuri yodde e no ɓuuri yuɓɓude no ɓuuri moƴƴude ni guila ñande jeetati lewru jeegoɓiru hitande 1932 ha nane subaka diine makko nana cuumi konuɗe e retoɓe yiide hen ko ñingni eɓe guddiri ko ɓuuri milliard e temedde jeetati million ɓernde aade e nder nde windere koye o nokku ceniɗo wendu e beeli aljanna leeli ɓurɗo windere nde mo saabu mum kala tagira on nokku ɓurɗo nokkuji foof ɗon koɗo juma Madinatul Munawwara eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe fihlaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten ha hande e timmode nde yewtere wattidinde kono sifaji nulaɗo Allah mo jaam e kisal ngoni e mum ɗum noon Allah jarama on jarama